Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men hande noon eɗen janga karfeje 4. Ndeɗo harfere ene wiye sinara. Ndeɗo harfere ene wiye shintoyɗo piccuɗo. Ɗo ne wiye swaridu piccuɗo. Ɗo ne wiye daridu piccuɗo. Ɗo e ɗo ene nandi. Ɗo ko sinara toɓɓani. So toɓɓi mbiyatam ko shintoyɗo piccuɗo. Swaridu piccuɗo e daridu piccuɗo ene nandi. Holko serni swaridu piccuɗo e daridu piccuɗo mbiya toɓɓere ndeɗo. So toɓɓani ko swaridu piccuɗo, so toɓɓi ko daridu piccuɗo. Ndenon oɗo siñiije so adima e bindol o wiyete ko siñiije. So tawama hakkunde bindol ko siñiije, o tawa ko wattande bindol mbiyamo sinara. Alamo wonde o seri ndi sinara. Wadda faami so adima e hakkunde nandi inde, so wattindima seri ndima nandi inde. Ɗo ko siñiije, ɗo ko siñiije. So adima walla hakkunde sinara sinara. So wattindima e bindol walla seri ndima e bindol, fof so rendi ko sa mawɗo e sa tokoso. Ɗone ko shintoyɗo piccuɗo. So adima yo windoro ni mbiya ɗum shintoyɗo. Hakkunde bindol shintoyɗo. So wattindima bindol noon mbiyama shintoyɗo, mbiya piccuɗo. So woni sara alama wondi hay goto mbiyama shintoyɗo piccuɗo. Wadde a faami so adima shintoyɗo hakkunde bindol shintoyɗo. So wattidima e bindol shintoyɗo piccuɗo, o woni sara alama wondi hay goto shintoyɗo piccuɗo. Wadde a faami so adima hakkunde nandi inde. So adima walla hakkunde nandi inde. So serindima, so woni sara bindol walla serindima inde wotere, wadde shintoyɗo shintoyɗo. Shintoyɗo piccuɗo, shintoyɗo piccuɗo. Kañum woni sha. Nayi. Ɗo ko swaridu nani. Swaridu piccuɗo. So adima yo windoro ni hakkunde wayani, sara bindol wayani, so serindima wayani. Nden noon swaridu wiyete so adima hakkunde swaridu, wadde ɗo e ɗo nandi inde. Ɗo ko swaridu piccuɗo, ɗo ko swaridu piccuɗo. Wadde ɗo e ɗo nandi inde. Foko sa e sa mawɗo sa tokoso. Ɗo noon ko daridu piccuɗo. So adima hakkunde sara bindol serindima. Wadde so adima ko daridu hakkunde bindol daridu. Wadda faami so adima e hakkunde nandi inde daridu piccuɗo daridu piccuɗo. Wadda faami so adima so sakkitima e so serindima nandi inde. Wadde daridu daridu. Daridu piccuɗo daridu piccuɗo. Ɗum woni da mawɗo da tokoso. A faami ɗon? Bisimillah jangen. Sinara, siñiije, siñiije, sinara, sinara. Shintoyɗo piccuɗo, shintoyɗo, shintoyɗo, shintoyɗo piccuɗo, shintoyɗo piccuɗo. Ɗo ko swaridu piccuɗo, swaridu, swaridu, swaridu piccuɗo, swaridu piccuɗo. Ɗo ko daridu piccuɗo, daridu, daridu, daridu piccuɗo, daridu piccuɗo. A faami? Windande ma nayɓide ɗo haaɗi. Ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴew camorɗamo ɗakkoɗa sara makko, o ballikinɗama walluma ha jiya lawol. Aɗa ñañamon walluma, noddu en e 00221 77 906 14 81. Mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggitoɗa. A saggani ko ɗum jinmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah ren. Ko musidɗo mon
guiɗo mon almudo mon nder e boobal Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.